Assalamu alaikum bandiraɓe, miɗa salmina kala ƴeewo Pinal TV, bisimilla moɗon émission mo wiyeteɗo KAALDEN. Hande notuɗo noddango Pinal TV woni ceerno ABUU SIH. ABUU SIH ana anda sanne e leñol fulɓe. ABUU SIH jangi alkurana, dursi alkurana, hunde fu ko fewti e tafsir yaade fa hunde fu ko fewti e jangugol alkurana fu omo andi ɗum e Islam. Nenno omo heɓi grade gasen, grade wiyeteɗo alpha. Grade o woni hollutude jande komo waɗi ley alkurana o koye hunde fu komo andi kabaru diina ley aduna o. Nenno ceerno ABUU SIH jibinama gila duuɓi 1998 to wuro wiyeteɗo Tulɓe to Boke leydi Mauritanie. Nenno ceerno ABUU SIH heɓi kasen windiɗo dewte kewɗe e ley dewte ɗe mi windi ɗi deftere won hen wiyeteɗo defte Kamili Pular, yaade kasen fa deftere wiyeteɗo kasen e doose celluɗi Pular, kañum deftere wiyeteɗo kasen Gandal Kooƴe, yaade kasen e deftere wiyeteɗo Annabi Ɓaleejo, kañum deftere wiyeteɗo e ujunaji 2 e helmere e caggoɗorɗi Pular. Nenno so Allah jaɓi hande miɗen andi gajodirde mon kabaru hunde fu ko fewti e alsilamagal, kañum hunde fu ko fewti e gandal, kañum e hunde fu ko fewti e ko woni diina. Ɗum woni hande hunde ko min annayi gajodirde mo ande so Allah jaɓi. Bisimilla maɗa ceerno ABUU SIH. Ko ardi fof mi salmini dendagal musidɓe bandiraɓe Pinal TV e jarnudeɓe kadi e déplacement mo mbaɗi ha arde ɗo hen wawde waddude mabɓe nde ɗo yewtere. Miɗe salmina ɓe duwonoɓe Pinal TV jibinagol muɗum ngol yo won jibinagol ɓamtare wonande ɗemgal leñol ngol e kala ɓeene nana ɗemgal ngal ɓeene belto hen. Ceerno ABUU SIH, holko woni gandal rendiyanke nder Islam? Ko ardi fof mbiyeten ko gaddortoɗen ko holko woni rendiyankewa, gandal rendiyankewal haade men nadde hen ko woni rendo. Ma ganden rendo ko yimɓe jiiduɓe ciirol, jiiduɓe ɗemgal, jiiduɓe koɗki, jiiduɓe ɗum ɗo wiyete rendo. Ene wawi kadi so wiyama rendo yimɓe ko yimɓe fof kala ko yalti e adama tugganma ñande yimɓe taga wiyete ko rendo yimɓe, ɗum ene wawi wiyede noon. Ene wawi kadi wiyede rendo colli taw ko jiiduɗi edda, ene wawi wiyede rendo ñiibi taw kulle kadi ne jogui ko wiyete rendo mumen ko. Joni noon ko wiyete gandal rendiyankewal nder l'islam sociologie ko ardi fof ko ɗum jangde witto, jangde jaggateende wande no philosophie ni, wande no science ni, wande no géologie ni, ko gandal bittengal ngal ɓooyani, koko nattina e nder doŋe, koko nattina e nder doge gandal jangetegal e nder jangɗeli. Gandal ngal ɓooyani ko hedde teminande 19 ɓiire fayanma teminande 20 ko wiyete 19e et 20e siècle ɗo ko ɗo duuɗe biyeteɗe courant idéologique philosophie en ko way noon ko ɗo fuɗɗi jibinede. Gandal rendiyankewal jogui fuɗɗi ko France, fayanma Angleterre ko ɗo fuɗɗi. Ene gasa tawa gandal ngal ɓe jiiɗi ko jangguitade jikkuji. Gandal ngal holko ngal woni rendiyankewal? Gandal rendiyankewal ko gandal ɗemgal waade no philosophie ni, ɗemgal waade no coñce ni, janguittogal jikkuji yimɓe, janguittogal gonka yimɓe, janguittogal gowaji yimɓe e nder rendo e koɗki mumen e mbaka mumen e wayloji mumen, ko ɗum ɗo wiyete gandal rendiyankewal. Duuɗe ɗiɗi ko wiyete école aji ɗiɗi gadiɗi mawni jibinede ɗi koto banggue France, hono ko hono biyeteɗo Émile Durkheim o ɗon koto banggue France e Angleterre ɗiɗon gadi jibinede. Ko wona ɗum ko hankkadi wone layde ene laya nde yeehi ha diine l'islam sohliniɓe nde ɓe mbi noon ɗum ɗo il faut ko ngal ɗo gandal ngal yaccine, ngal jangge. So ngal janggama ɓe mbawa janngude hen jikkuji yimɓe, ɓe mbawa janngude hen gowaji yimɓe. Enen eɗen joguino ko wiyete cañu rendo meɗen e juɓɓudi rendo meɗen ma en garoy hen e nder namde ɗe. Joni noon so en mbi holko woni gandal rendiyankewal, caggal nde ganduɗen gandal rendiyankewal nder l'islam. L'islam ene wayno kañum e hoore muɗum ko ɗum rendo. L'islam e hoore mum jogui ko rendo muɗum, jogui ko mbaka muɗum e gonka muɗum. Joni noon so en mbi gandal rendiyal holko woni gandal rendiyankewal nder l'islam
ko gandal holno l'islam jogorto rendo ngo. L'islam wona tan fimde, wona tan gonɗingol. L'islam wona tan yiyande julde e horde e hajjoyde makka, ala, wona ɗum tan woni l'islam. L'islam ene mooɓi ko wiyete jikkuji needi e kuule holno rendo foti wurdude e hono rendo foti sañorade ha wawa deejje, ha wawa jogade ko wiyete pinal ko. So jogi ha wawa jogade ko wiyete deeƴan ko moni kala waɗa keeri. L'islam e nder gandal rendiyankewal nder l'islam ngal hokkata ko taƴata ko keeri hakkunde yimɓe e koye mumen. ɗum noon waɗi so en duttima en jippima e nder hol gandal rendiyankewal feññinanta en e nder l'islam. wawi feññinande meɗen ko gueɗe kewɗe. Allah jomiraɗo nde o eɗen mbino en waɗi rendo ɓaleɓe ko wiyete rendo ɓaleɓe société, ɗum ɗo ene ɓaleɓe. E nder ɓaleɓe kadi ene waɗi rendoji mumen, ene waɗi kadi leƴƴi mumen, leñol fof kadi nan ɗon. Leñol fof e gowaɗi muɗum, leñol fof e pinal muɗum, leñol fof e tagoti muɗum, leñol fof ene yirata jiyanɗi muɗum nder gurdam, ene jogori gurdam mum e ene tambori koddigal muɗum e kodki muɗum. L'islam ni no Allah wiyata ni ngol ɗo de ko kañum woni leñol moɗon, leñol gotol, ko min woni joomon wadde ndewe kam. Inna hadihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Ngol ɗo de ɗum ɗo de walla ɗum ɗo de ko ɗum ɗo woni leñol moɗon, leñol gotol tan, min komi joomon wadde ndewe kam. Joni Allah yiɗi wadde e gaga nde Allah kañum tagi yimɓe, waɗi yimɓe ko wiyete leƴƴi ko, waɗi yimɓe ko wiyete gomuji ko, waɗi yimɓe ko wiyete kille ko. Kono ɗum fof e wade noon o riwtani kadi o waɗani meɗen ko wiyete rendo ko, rendo woto société, ko wiyete rendo woto ko. E nder on société so tawi enen fof en dendi e makko, o waɗani meɗen kuule ɗe ene jogoro meɗen ko gonga leñol fof e hinde fof walla e rendo fof no didorno ene jogui ko wiyete no mbinɗen gowaɗi muɗum, pinal muɗum, holno yirate rendo e holno famirta gurdam. kono kanko jomiraɗo e nder Qur'an o taƴa o suɓani meɗen toon kadi ne en ngoɗo rendo ngo wi ko rendo meɗen woto woni ngo porɗen mahade mum e nder dina l'islam ngo, wadde ko ala e sago o dañana men kuule gurdirɗe, kuule pamodirɗe, kuule gaddoje maslaha so jiiɓuru waɗi hakkude meɗen, kuule pewnitoje hakkude luure e holno poɗɗen nehorade hakkude meɗen. Neɗɗo fof holno foti jogorade hoore muɗum e nder rendo ngo. Ko ɗum noon woni rendo l'islam, ko wiyete sociologie e nder l'islam ko rendo gandal rendiyankewal nder l'islam, ko ɗum ɗon woni ko wawi feññinande meɗen kuule kewɗe e gandal bawngal yaade hen. Joni holko gandal rendiyanke findinata nder islam? Ko jogui ko dosɗe muɗum pinal ngal e l'islam o e hoore mum holno mahirta rendo ngo, holno yiɗi yimɓeɓe yo jikkoro, holno yiɗi yimɓeɓe yo gadoro, holno yiɗi yimɓeɓe yo nehoro, holno yiɗi yimɓeɓe yo mba. E nder ndin mbadi ko hen l'islam wawi raɗade yimɓeɓe foof waɗa ɗumen e sawdu woturu. Joni noon kala nataɗo tawateɗo e nder l'islam ko kañumne natata koye nder ndiɗon mbadi. Joni so tawi ko holko mbawɗen teskade hen, eɗen mbawi teskade hen gueɗe kewɗe, eɗen mbawi jangguirade hen gueɗe kewɗe, ko wayno joni so tawi on lurdi e koye meɗen, l'islam kañum ene jogui no wiyata yen ñawtir koye men ko yen dutto e deftere muɗum Allah nde, yo en dutto e haalaluji nelaɗo. ɗum ɗo ko ɗum woni ko nafata. Tawde gandal rendiyankewal ngal ummini ngal ko yaade ene eto wawde yuɓɓinde rendo, ene eto wawde jibinde maslaha nder fitinaji waddene so tawi enenne e nder kuule e dosɗe l'islam lelnani men ɗe, ko so tawi en yeehi ha luuru mbaɗi yo en mbaɗ feere mbaɗi ene gasa noon, ene woodi e nder rendo fof wawngo wonde, ene jogui no ñifirta caɗele muɗum, ene jogui no ñifirta fitinaji muɗum, ene jogui no
no wawata wadde ha adda deeƴre e nder renndo muɗum so luure mbaɗi walla so ɗum ɗo waɗi l'islam nene ari kañum ne wimen aha ko ni poɗɗon wadde so tawi on luuri ko onon tigi ɓuri andude ko moƴƴi e gurdam moɗon wonko Allah woppani yimɓe e nder renndo ngo onon tigi ɓuri andude ko moƴƴani moɗon e renndo e gurdam moɗon cuɓoɗe ɗum pewnon ɗum ko nelaɗo yamiri meɗen ɗum enen yimɓe kuule ɗe Allah faye meɗen ɗe e kuule ɗe nelaɗo faye men ɓe kadi nelaɗo woppani men e nder hakkillaji meɗen tawno ko en yimɓe wurnoɓe e gowaɗi wurnoɓe e jikkuji moƴƴi ɗi wona tan ɗi l'islam addi ɗi wadde noon so tawi en luurodiri e koye meɗen ene jogii no mbawnoɗen wadde ha kawriten kono l'islam kadi wi men so tawi on luurodiri walla pelle ɗiɗi luurodiri e fiyaku goto ko wawi wonde kala yoɓe dutto e deftere Allah nde ɓe dutto e haala nelaɗo ɓe disno kadi anduɓe mabɓe e moƴƴuɓe mabɓe. Ko woni yihandema e pinal islam nder Afrique ɗo ennema ceerno ABUU SIH? Yiyande am e nder pinal l'islam e dongre Afrique l'islam ko ardi fof ene jogii no naatiri e Afrique ene jogii ko tawri Afrique ene jogii ko ɓeydi e Afrique ene jogii pinal ngal tawri meɗen ene jogii gande e goowaɗi ɗi tawri meɗen wadde noon pinal ngal ardi ngal e ngal heewi waɗi ko loyo l'islam jogii ko pini kewɗe ɗe nanni e renndo ngo moni kala ne jogii aadaaji muɗum par ce que renndo ko renndo sosata ɗemngal kono ko ɗemngal reeni pinal renndo sosata kadi pinal muɗum ɗemngal ngal joni renndo ngo ko kañum sosata ɗemngal ngal ɗemngal ngal renanta ɗum pinal ngal renana ɗum gowaɗi muɗum renana ɗum fof sibu so yimɓe ngala ɗemngal mbawa jokkodirde e haaldude hakkude mumen e koye mumen ha mbawa famde ko renndo ngo ko yahata ko walla ko pinal ngal yahata ko wadde noon renndo ngo sosa pinal ngal renndo sosa ɗemngal ngal jibina ɗemngal ngal tambo pinal ngal sakta ɗum ɗemngal saktata pinal ngal so en feltude hunde faggitade hunde e nder gurdam gila e jikkuji moƴƴi gila e gowaɗi ene jiya ko wayno pine meɗen no beltortono ɗen walla ko pelteten e gurdam meɗen wawde ɓeyditade e yuɓɓinde gurdam men e koddigo meɗen l'islam nde ari nde addana meɗen kadi e pine muɗum no yiɗi yo en gonir ko ɗum waɗi so en jaaɓi en ɗoftima l'islam o e nder banggue gandal rendiyankewal ngal eno yiɗi wirata ni ko ɗum waɗi Allah wi meɗen kuntum hayra ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar ko onon goni rendo joni mujtama islam ko wiyete rendo ko rendo umma e mujtama ko gotum woɗɗodirani joni noon mujtama l'islam kuntum hayra ummatin ukhrijat linnasi mana muɗum to firata qur'ana ga e ga no jogorɗen firde ɗum ɗo ene ni ko so tawi en jeehi walla enen e tuma mo nelaɗo ari e meɗen o e gurdam meɗen so en pakkima fakkuji l'islam so en jikkima jikkuji l'islam ɗi so en jaaɓi ɗoftade eno l'islam o wiiri meɗen ni to banggue gurdam rendiyankagal ngal gonaten ko leñol cuɓtagol e nder leƴƴi ɓurgol moƴƴude e nder leƴƴi so en jaaɓi rewde ɗum no wirani en jaaɓi wurde jikkuji muɗum no wirani gonaten ko kuntum hayra ummatin ukhrijat linnasi gonaten ko yimɓe ɓurɓe moƴƴude e yaltinaɓe e nder renndo joni renndo fof waɗino cawguel muɗum renndo fof waɗino pellel muɗum jogui ɗemgal mum jogui pinal mum jogui no yirata aduna kono so en denti en jaaɓi ko l'islam faye men ko e gandal rendiyankewal jangguinta men ngal e gandal gurdigu jangguinta ngal en ɗoftima ɗum gonaten wadde koko wiyete kuntum hayra ummatin ko waɗi noon ko nelaɗo ɓurɗo moƴƴude e nelaɓe o mo hakkille mum ɓuuri seɓde e hakkillaji yimɓe gila aduna o diida o woni nelaɗo gari ala bawɗo addude juɓɓudi ala bawɗo addude pinal ala bawɗo addude ko wiyete perdam ko wiyete civilisation ko civilisation e culture wona gotum civilisation woni perdam so ɗene rendiyankewal ngal ala bawɗo addude e ɗeɗo gueɗe e nder rendo ha ɓuura ko nelaɗo addi ko ha ɓuura yodde e ɓuura ngarɗude
e ɓura yodde e seɓde hakkille e ko nelaɗo addi ko tawno sinno ko addi ko wonko seɓno ɗum tan tawanno ko addi ko mumtima ko ɓooyi tawno rendoji ɗi saaha foof ene mbayloro to banggue pinal pine ene mbaylo gila ɗo yimɓe coppirtuno jambere gila ɗo yimɓe dondortono koye gila ɗo yimɓe ɗannortono bamɗi e gueloɗi walla mbaɗɗo e gayi kokkolli ha batti yaade ene joola e otoji pinal rokki ɗumen gandal rokki ɗumen ƴellitima ha woni yimɓe fertuɓe finɓe wawɓe faggitade pine ɗe ene jibinana ɗumen feltude gueɗe e karalle ɗe ene mbawa yarude e aduna o ɗo ɓuuri woɗɗude ha dow weeyo sinno tawino ngal karallagal e ɗe pine hande garɗe ɗe won koɗe ceɓno ko nelaɗo aduna ko tawanno ko pinal ngal o adunongal sa yi ko ɗum waɗi pinal ɗen e nder diine l'islam ko ɗum hunde mawde e yiyande ami hen. joni caggal ko mbiɗa ko fuu ceerno ABUU SIH holko hande pinal islam ɓeydani nder Afrique? lowe gandal rendiyankewal e nder Afrique ene kewi ko ardi fof enen eɗen joguino gueɗe kewɗe ene waɗi lowe ha heewi lowe ɗe so en duttima joni to banggue fulɓe enen eɗen jogui no mahirno ɗen rendo meɗen to banggue gandal rendiyankewal so tawi en lurdi e koye men hono mbaɗanno ɗen ha mbawen artude e koye men holno mbaɗanno ɗen ha mbawen moƴƴitinde hakkude yimɓe ɗiɗo lurdunoɓe walla habnoɓe eɗen joguino ko wiyete ndenɗiragu ko oɗo yettete ko Diop oɗo yettere ko Ndiaye walla oɗo yettere ko Dieng oɗo yettere ko Sy walla oɗo yettere ko Ba oɗo yettere ko Diallo koɓe denɗiraɓe so tawi ɓe lurodiri e koye mabɓe eɓe mbawi e nder gandal rendiyankewal hakkude meɗen e ɗum ɗo ɗum eɗen jogui peeje no mbaɗanno ɗen ha mbawen hawritinde yimɓeɓe e nder denɗiragu e janogol walla joni hakkude dogo en e fulɓe nde moƴƴunode ene jogui no dogo en e fulɓe denɗiragu dogannogu hakkude mabɓe walla hakkude sereraɓe e fulɓe to banggue leydi Sénégal to banggue Mali hakkude dogo en e fulɓe holno ɓe mbawno wadde so tawi ɓe ɗeɓino fulɓodirde walla ɓe ɗeɓino ɗumninde denɗiraɓe ene ƴeewe denɗiragu to banggue jettoje denɗiragu to banggue kille denɗiragu to banggue enɗam affaire jiidigal ka ɓi debbo komi ɓi gorko donc denɗiragu ka ɓi ka jettereɗa ko Diop oɗo yettere ko Sy ɓe ko denɗiraɓe oɗo ko séréer o ko pullo ɓe ko denɗiraɓe oɗo ko dogon o ko pullo walla o ko soose oɗo ko mandiagu ɓe ko denɗiraɓe oɗo ko jolfo oɗo ko capato walla oɗo ko lebbu koɓe denɗiraɓe ɓe mbawa rendude e ɗum ɗon janggo e jaam e nder ɗiɗo pecce e nder ɗeɗo pecce e nder ɗeɗo doge e nder nguɗo juɓɓitirinagu so tawi no yehino ha caɗele jani e nder rendo ngo ko ɗo yimɓeɓe noddodiranno ɓi gorgilaɗo o e ɓi kawmiraɗo o soɓe purgodiri ɓe gara ɓe jentodira koye moɗon goto mabɓe foof so hunde nde ɗiɓe wiide no woɗɗe ɓe mbatta ɗum toñel ngue ɓe mbatta ɗum janodiral hunde nde fuuya ko noon woni e nder gandal rendiyankoyal ene jeeya e lowe meɗen kadi ɓurɗe heedere gandal rendiyankagal e nder Afrique ko ɗum lowe gande ɗe mbaɗannoɗen koye men ko adi tubakoɓe ene créé ko wiyete une école walla une branche ene sociologique e nder ɗum ɗo wawde yuɓɓitinde rendoji ko eɗen Afrique ne joguino ɗum Afrique ene anduno ɗum ene heblanno ɗum hoore muɗum gari enen hay e nder toon to banggue funnague ko wayno Niger en ko wayno Cameroun en Burkina Faso en ɓeɗo foof ene jogui ha e Mali en ene jogui tan nder koddigal hakkude leƴƴi guure hay guure ene gona denɗiraɓe gara guure ɗiɗi cawnodira tan sagataɓe mumen mbattodira hakkillaji mbattodira ɗum ɗo fof jeeya ko e dogue e lowe ɗe e nder gandal rendiyankewal no wurduno e nder Afrique ha yimɓeɓe mbawa ɗum ninde ene jangguina men hen gueɗe kewɗe ɗum ɗo noon ɓeɗo noon arɓe hande ene jangguina meɗen étude sociologique o nder ɗum ɗo ɗum l'islam kañum no mahiri ni eno janguiri ni ko kamɓe cohliri kamɓe tubakoɓe Europe ko kamɓe cohliri heblude yimɓe mabɓe ɓe jangguino ɗumen ko wiyete philosophie ɓe jangguino ɗumen ko wiyete sociologie ɓe gara ɓe naata e meɗen ɓe bitta ko joguinoɗen ko ɓe jangga koɗki meɗen
e wertangoji meɗen e ñamele men e gowaɗi meɗen janngo e jaam so tawi yeehi ha woodi ko joloyi e ko wayno luuri en donki waddoyde maslaha hakkude meɗen ɓe ngara ɓe gonta seeremɓe meɗen ɓe gonta jangguinoɓe meɗen ɓe ngara kadi ɓe jangguirina men pine men te kadi en maslahaji meɗen ɗiɗi ko ga ɓe guittunoɗi ɗum ɓe jeehi ɓe mbattoyi ɗum no ɗum lowre gandal ni no ɗum lowre casol gandal ni ngal ene jangge huuɓi nde wawe wonti une étude scientifique wiyete sociologique o. Joni miɗa yiɗi andude hoɓe woni toɓɓe cawiɗe e pinal e islam. Pinal en mbino ko kañum jogii ko ɗemgal reeni pinal kono ko pinal alɗinta ɗemgal rendo ngo ko kañum sosata ɗemgal ngal kañum saktar pinal ngal kadi renata ɗemgal ngal nde wonno ko kañum ɓeydata ɗemgal ngal alɗude e yaccude no ɗemgal ma no pinal ma ɓeydori famɗirade e nattuɗa feltude e faggitade fof ko noon ɗemgal maɗa wonnata e raɗade ne famɗita ɗum noon waɗi neɗɗo walla e nder l'islam wonko pine kewɗe addani meɗen naatini e nder pine ɗe joguinoɗen ɗe ha tengti e nder noon enen fulɓe enen joni pine kewɗe naatini e meɗen won hanki hande sa yi Afrik naɓe eɓe jaaha ha ɓooya ko wayno banggueji funnangue ɓe joguima pinal arabagal naati e mabɓe nder julɓe ɓe sa yi joni seeremɓe meɗen sa yi almuɓe men janggoɓe yaruɓe to banggue qur'ana en charie en diine en ɓeɗo ɓe pakkoto ko fakkuji arabeɓe e miijoji mumen battinta e mabɓe pinal mumen ɓurata battinde e mabɓe guila to ɓornuki muɗum ha to ñantugal muɗum ha to mbaadi ñamgol muɗum walla kalgol muɗum e micciyankagal muɗum yaruɓe dangue farais ene janggoy to banggue occident to banggue hirnangue e leyɗele tubakoɓe ɓenne jogii ko fakku mo pakkorto no ɓen miijorto ni no tubakoɓe miijorto ni ene tubakoɓe kaaldata ni eno ñaaƴirta ni eno guurdiri ni walla no koɗorɗe mumen mbayata ni eno koɗorɗe mumen no bismorto hoɓɓe eno gonirta e nder galleji men kañumenne ko noon guurdirta waddene enenne pine men wonno joguinoɗen pine meɗen e nder l'islam kadi ari woni hen ko moƴƴi ko heewi ƴettuɗen woni jikkuji noon kadi ɗi nattinɗen e nder meɗen ko wayno ñangere walla hareji jihaade joni jeeya koye pinal ko ɗum yamirore Allah nde Allah yamiri forde wonde kono hande mbeɗe sikki e nder gurdam Afrique ko teskimi hen enen so en naati diine walla ɓaleɓe kala ɗo natɗen enen ɓuuri wawde wiide eɗen ɓurto joom pinal yen ɓe walla joom ɗemgal yen ɓe walla joom micciyankagal gaddunema ngal enen ɓurtoro wiide eɗen jokto ɗum eɗen tambo ɗum ha ɓuuren ɗum yidde e jomumen hande so wiyama l'islam sa ƴeewi ɓaleɓe ko jarniɓe hande l'islam ko wonko jarnani ɗiɗon leƴƴi wonko jarniɓe hande yaruɓe arabagal ngal wonko jarniɓe e ɗemgal arab jarnani ɓe toon tuub enen kadi yaruɓe farayse ɓe to banggue tubakori wonko jarni hande ɓaleɓe meɗen wonnoɓe ɗo jangi farayse janggoyi jogui pinal Europe naɓe wonko jaraniɓe e nder ɗemgal farayse tawa jarnaniɓe ɗum e ɗemɗe mabɓe hande ɓaleɓe meɗen wonɓe ɗo ene ɓe won pinen kewɗe natina e mabɓe haaɓe jogui ɗen pine ɓe pakki fakkuji mumen ko ɗum waɗi l'islam e nder Afrique hande walla e pinal muɗum islam sohlani hande jihad islam sohlani wadde jihad saka fulɓodirde leƴƴi meɗen ɗi gandunoɗa ɗi ko kañumen koddi guurdi duuɓi ujunnaji ha gañodira walla ha donka wurdude walla ha firinaji ɗi mbawa ñifede e aduna ɗum ɗumen tawi ko l'islam saabi ɗum te wona l'islam saabi ɗum so rewama rewi ɗum ko pine sinno en gurno pinal meɗen Afrique e kodki men hanki e renduyankagal meɗen hanki ngal gurnoɗen ngal no dogo en gurduno e fulɓe no wamarankoɓe gurduno e fulɓe eno julfuɓe gurduno e fulɓe eno sereraɓe gurduno e fulɓe e halparen dendagal no ɓe gurduno e ɓeɓe koddannoɓe e joolaji no gurduno e fulɓe so tawino koye e ɗin ngal pinal tan keddinoɗen ma aduna o firto en kaɓani koye meɗen ma aduna o firto en mbomani guure men en duppani guure men en mbomani leƴƴi meɗen nde tawno ko ɗum ustare meɗen wadde ko pine goɗɗe natte meɗen ɗen pine nattuɗe ɗe so tawi ko l'islam addi ɗe l'islam hande sohlani ɗe l'islam hande andude Allah sohlani wiide ene yaaha ene wara bandum walla tubako ene molto caggal maɗa
ene wambuma ha mbara bande walla julɗo mo waɗani jihad arabe goppuɗo leydi muɗum to nder leyɗele moyen orient asie woppa ɗumen toon fellani toon jihad waɗani toon koreji muɗum ara an tottuma ɗo yimɓe ɓe koddunoɗa duuɓi million ngaji wima yaya mbaroya ɗumen yaya kalka ɗumen ɗum ɗo ko faggitade pinal gongal ngal jeyaka e pinal muɗum saabi ɗum ha yejjiri pinal muɗum ngal ha natti teskade rendo muɗum ngo ha natti gonɗinde ɓeɗo yimɓe ɓe wondi ɓe koɓe yimɓe hanki joguiɓe pinal joguiɓe teddugal jogodirnoɓe jurum hakkude mabɓe ɓe nattu jogade ɗum ko pinal ngal to hankkadi ɓe loowa e mabɓe ɓe batti yarude ɗum ko ɗum woni jibinta ɗiɗo wargoji ɗum woni ko jibinta ɗeɗo ɗum ɗoji wadde pinal. Islam e gandal reniyankewal holko mbawɗen taskude hen e gande kewɗe? ene jogui ko ɓeydi ko heewi ene jogui kadi ne ɓe paamani ɓe ko ustare nde jibinen yimɓe tengti noon e enen Afrique de l'Ouest oɗo en Afrique banggue hirnangue o walla banggue rewo o ene wayno so tawi en mbawi famde ko jiɗɗen haalde ɗo en ko en mbawi roɓidade ɗum ɗo foof en gandat tawde Allah wi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar onon goni leñol ɓurgol suɓede e leƴƴi kono leñol ɓurgol moƴƴude cuɓtugol e nder yimɓe wadde l'islam fori wonde yimɓe wurɓe l'islam ɓe pori wonde ko jogiiɓe jikkuji moƴƴi jogiiɓe pinal joɗgal ɓe ene jaltina yimɓe e majjere ɓe ene jamira ko moƴƴi ɓe ene kaɗa ko boni tawno warde fittanu jeeya ko hunde ɓurde bonde e bonandeji tawno anje koddiɗo muɗum jeeya ko hunde ɓurde bonde e bonandeji nde ene natta e pinal nde ene natta e jikkuji neɗɗo wadde noon so tawi rendo l'islam e nder gandal rendi en keewal wawi suɓanade yimɓe gueɗe jikkuji moƴƴi ɗum woni ko l'islam ene wayno fewnanta yimɓe ni ɗum woni ene wayno ko l'islam ɓaɓɓani yimɓe woni ko yiilonto yimɓe woni ko fewjanta yimɓe ko gurdigu moƴƴu wadde noon en paami ko wiyete gandal rendi en keewal ko hayso ɗum wattama lowre jangde e lowre gandal e nder 19 teminande 19 wiyete 19e et 20e siècle ko ha watti hutorede enen kam eɗen gurno ɗum en gandi kadi ne rendo diine l'islam hol kongo janguinta to banggue pinal e to banggue gurdigu hakkude yimɓe e kongo subtanto yimɓe so yimɓe ɓe jaaɓi wonde rendo woto rendo hawrugu jiidugu sa woni e nder maggo ngo yiiɗi ko ya lundo gueɗe kewɗe ɗe moƴƴani walla kamtoriɗɗe gonɗe e nder wona ya woppu leñol ma ngol ala l'islam to banggue gandal rendi en kewal muɗum wiyatma ko ya ko subtanima ko to banggue gurdigu ko miijoji ceniɗi ko hakkilantagal ceeɓgal moƴƴal laaɓgal urgal wadde wona ya woppu rendo maɗo ngo jaaha guuroya e rendo wongo ala ko ya ƴeewa ko boni toon goppa ɗum garta gari nelaɗo sa sallam nde o ari e nder arabeɓe nde o tawi kene guuri jikkuji bonɗi e nder rendo mumen rendo arabeɓe joguino ko jikkuji no gurduno eno gowrino e jamirore Allah e longinore Allah subtanimo tindinimo longinimo wadde jikkuji moƴƴi e haalandeɓe rokkudeɓe jamiroje moƴƴe ɗo eɓe ndewa e ngol lawol gam wawde yuɓɓinirde e fewnirde gurdam mabɓe tawa janggo e jaam rendo ngo foof ne wawa dañde hen ko wiyete kisal e nder rendo ngo foof no didorino. mi salminima aɗa sanne ceerno ABUU SIH joni ko woni konngol ma satellitaire e wiide tan e rabbikinade tan en paami holko woni gandal rendi en keewal e holko nafara meɗen enen eɗen joguino ko wiyete gandal juɓɓudi rendi en keewal hay sinno waɗaka lowre gandal jangategal ene ɗumnine ala koye fina tawa men tan janguɗen ɗum mbawɗen ɗum kutorɗen ɗum nde ɓe cohliri rendo julɓe kamɓe tubakoɓe nde ɓe cohliri rendoji meɗen kamɓe tubakoɓe ko ɗum waɗi jaraniɓe waɗande ɗum lowre hedde 19e et 20e siècle waɗani ɗum lowre gandal ngal ene jangge no science ni wawa yaade ene ƴeewoya donc en gandi hankkadi ni firti ko dendagal ko wiyete gandal rendiyankewal ko eɗen poti tinnade hen e koye meɗen garten e gurdigu meɗen hanki no gurdunɗen e Afrique garten e pinal meɗen tamboɗen ɗum mbasen sayde e pine janane ha ɓurta hay diine l'islam hay diine kala ko wawi wonde neɗɗo o fotani sayde e diine haw yoolo haw majja haw yejjita yimɓeɓe o wurdunoɓe o foti jogade ko pinal e gandal rendiyen keewal gurdigu pewngu
ngu mo wawa artirirde yimɓe makko ɓe e gonga mo yiiti mbo woni o kono wona haɓorade ɗumen gongo walla wona leptir ɗumen gongo walla wona waɗa ɗumen gongo wadde noon ɗeɗo namde hammeli eɗe mbawno gotal fof ne wawno wonde deftere jabol muɗum fof ne wawno wonde deftere kono noon mataw ko ɗo tan woni ko kaɗeten waynima moɗon mi jaari moɗon mi yetti technicien ji ɗi mi wima Allah jarama jarama kala hen ko fewi umri koto Allah ko woni hen perguinte fo oɗon jaafo yo moƴƴere Allah yettoon. haya bandiraɓe miɗa miila yimɓe kewɓe heɓi famalla hande ko woni gandal kañum e rendiyanke yande fa ko woni islam kañum e darde islam joni hande aduna o e ley Afrique o kasen miɗa salmina sanne ceerno ABUU SIH kanko notuɗo noddago Pinal TV o hande saabi goto fuu na andi joni e temps wala sanne ka ceerno ABUU SIH heɓi jaɓude notude Pinal TV ande faamo yewtidi en mo haalni en kuɗe kewɗe miɗa miila ko yimɓe kewɓe andano kabaro gandal yaade fa e nder islam o ko nenno bandiraɓe ɗum wonno hande émission Pinal TV komin joguino ɗo hande ko miɗa salmina kala ƴewɗo Pinal TV laɗɗo hollu en hono muɗum kasen so Allah jaɓi ka fade an timmuɗe émission o mi timminiran ɗum e haala Amadou Hampâté Bâ. Amadou Hampâté Bâ wi andude hoore mum ɓuri andude kala nden no mbiɗa darda yimɓe fuu ƴeewoɓe Pinal TV ande hoore men ande diina o anden ɗo iwɗe anden ɗo jaaten yalla fa han aduna o na feewa yalla fa han leñol ngol na yara yeeso mbiɗa barkina kala ƴeewowo Pinal TV lanɗo hollu en hono muɗum kasen so Allah jaɓi. Salamu aleykum.